bandiraɓe sehlaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko alarba hawra e balɗe sappo e lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego roɓindo moon jaydeji ɗi arti gam tongande on koɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande hare e sippiro ngo lesdi Sénégal waɗata gam hadde ɗatgal ngal toɗɗaki sariyade woni émigration irrégulière hina wayno de ɓe dañi hen gartam sabo jayde le critique windi ko ça craint les efforts de l'État dans la lutte contre la migration irrégulière en 2025 ont porté leurs fruits jayde de ɓesdi hen chute drastique des arrivées des Sénégalais aux Canaries hina wayno tigi tigi de e ɓe gandanɗa kamen jahatno toon to lesdi Espagne tawa noon ko e légal biyetegal Canaries de teskama ko aratno ko toon e ɓiɓɓe Sénégal tawa heɓe ndewi e maayo walla e weeyo tawa noon heɓe mbaɗi ɗatgal ngal toɗɗaki sariyade ɗum ustima ko moƴƴi ɗum noon waɗi ɗum ko haren tigi tigi e sippiro gongo Sénégal waɗi hen ha taki noon e hitande ujuna ɗiɗi e nogas e joyi de ha joni wayino ko lima ko ari ko toon e Canaries ɗum ustima no fewi e wiide jayde critique ha joni ko yowiti e ɗatgal ngal toɗɗaki sariya woni migration irrégulière Rewmi Quotidien windi ko Mauritanie 8 pirogues parties de Gambie et du Sénégal interceptées 1076 migrants sauvés ino wayno de toon to Mauritanie de ko tolnoto e laaɗe jeetati ɗe gandanɗa heɗe gimmi yoga hen e Gambie yoga hen e Sénégal de ɗe nanggama toon to Mauritanie tawa noon ko woni ko e nder ɗen ɗon laaɗe tawa ko e yimɓe hina tolni e ujunere e capanɗe jeeɗiɗi e jeego ɓe gandanɗa de ɓe ballama fa ɓe mbasi yoolo e si noon ɓe mbasi hawra e laƴal e wiide jayde Rewmi Quotidien jayde le parlement de arti ko e ngal ɗatgal liggey ngal gandanɗa de ɓiɗɗo Benin waɗi ngal ɗo e Sénégal tawa inde mum ko Romuald Wadani kamde tigi hina wayno ngal ɗon ɗatgal ma tak hakkunde Benin e Sénégal ɗatanoy ngol ɗon bolol woni liggey mboɓe poti waɗa e hakkunde mumen ha taki jayde le parlement windi ko visite d'amitié et de travail à Dakar Diomaye Faye et Romuald Wadani donne un nouvel élan aux relations sénégalo-béninoises ɗum noon wayino ko tigi tigi hakkunde Benin e Sénégal ɓe poti liggot e wiide jayde le parlement jayde yor kam wi ko hongol bolol tan Sonko rewata ha tigi sike en jottima e subgoji hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeenayi kam on Sonko wawa won hoorejo lesdi Sénégal noon tigi jayde yor windiri ɗum Pastef après le congrès la stratégie Sonko pour reprendre le pouvoir en 2029 hina wayno tigi jayde yor wi ko en évinçant Ousmane Sonko de la primature le président Bassirou Diomaye Faye pensait acter son émancipation il a surtout révélé sa nudité politique hina wayno tigi tigi de jayde yor wi ko de Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoorejo lesdi Sénégal riwi Ousmane Sonko e hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal de jekkinno ko hanti ma waw heyno lesdi ndi tawa hay goto firguitta ɗum hina wayno noon ɗum de pottital manggal biyetegal congrès waɗi tawa noon ko Pastef waɗi ngal Ousmane Sonko de holliri tigi tigi Bassirou Diomaye Faye de hina wayno yewama heddima kam ɓolo e wiide jayde yor jayde Walf Quotidien de wi kam sika renaki suɓgoji ɗiɗi ngal nanɗa maɗi mbaɗe tawa noon ko suɓade maire e conseil départemental e légal kala sa renaki ɗin ɗon suɓgoji de maɗi dirtine maɗi tokne woni report des élections noon tigui jayde Walf Quotidien windiri ɗum réforme relative au pôle territoire et à l'acte 4 de la décentralisation un pas vers le report des locales hina wayno tigui de sa yii jayde Walf Quotidien miiji noko ɗin ɗon suɓgoji woni ɗen ɗon élection ngaji maɗi ndiwe ɗi dirtine saabu ko wiyete ko pôle territoire et acte 4 décentralisation woni légal kala no ngal foti daror e si noon yajjinde dongle e nder Sénégal ɗum de ɗum addi tigui miijade ɗin ɗon suɓgoji maɗi dirtine e wiide jayde Walf Quotidien jayde Source A wi ko si tawi lande Pastef dañini ko tolnoto e temedere e capanɗe tato fiiliɓe leppi suudu sarɗiji toon to assemblée nationale woni 130 député de hande hina wayno tigui tigui ɓe keddori tan ko temedere e sappo e jeenayi noon tigui jayde Source A windiri ɗum
130 députés. Pastef compte désormais 119 parlementaires selon le député Mayabe Mbaye. Kam Mayabe Mbaye wi ko ɓeɓe ganduɗa heɓe tolni e sappo e go'o e fiiliɓe leppi suudu sarɗiji woni député ji de ina wayno kamen de koɓe pobbiɗi gandanɗa de hiɗi muuri nguru mbewa saabu ɓen ɗon sappo e go'o député ji ɓe gon e nder mumen kala koɓe layi ɓe laytoya ɗum ɗo goɗɗum wadde wayno ko hoolare natti rew hakkude ɓen ɗon sappo e go'o député ji e heddiɓe ɓe woni temedere e sappo e jeenayi. Mi wiide Jayde Source A. Jayde le point info wi ko candidat à l'ONU Macky Sall dévoile son plan pour réformer l'institution hina wayno tigi de omo ganduɗa ka woni Macky Sall taw noon hombo jilla e fotɓe ɓe suuɓe gam ɓe keyno goomu aduna gendiji kam de hina wayno hollori bolol ngol foti rew e si noon hono waɗata a waklita on ɗon goomu aduna mo ganduɗa de hande ko liggey mawɗo mo foti wat. Jayde nde ɓesdi hen ko Macky Sall place la confiance et le dialogue au cœur de sa candidature à l'ONU hina wayno de kam on Macky Sall hande gonɗo goto e fotɓe suuɓe gam ɓe jooɗo e nden ɗon jappere ONU kam de wi ko hoolare nde nde ganduɗa kam nde foti addu hina hen jilla wadde gooɓe jiile e batuji e ɓe ɓe ganduɗa kamen foti jooɗor e si noon kala ko foti laydu e ɓe ɓe ganduɗa kamen foti laydu ma ɓe mbaɗ ɗum no hannirta ni. Le point info ɓesdi hen ko l'ancien président sénégalais propose une réforme ambitieuse de la gouvernance onusienne fondée sur une meilleure efficacité, une gestion rigoureuse des ressources et une évaluation transparente des résultats des différentes agences o gondoɗo ɗo hoorejo lesdi Sénégal woni Macky Sall de wi ko tigi tigi ko nari ko waklit e ko nari ko hesɗin e on ɗon goomu gendiji aduna ina hen jilla tigi tigi liggey jawɗo e si noon tiɗɗo nunɗuɗo kala ko woni koppareje e ko liggotte kam ɗum ne tigi tigi ɗum ƴeewe ɗum lime ɗum tege e si noon kala ko laɓɓinta e ko lernata ha ɗum ɓesda hoolare ɗum foof de Macky Sall wima wat ɗum no hannirta ni e wiide Jayde point info. Jayde l'informé article ko kewi ko e legal biyetegal point e taw noon hangal woni e nder ɓernde Dakaru e leri Dakaru ɗum noon wayno ko ngal ɗon legal hande de ko nefnare mawde woni ɗon saabu wot ndiyam nefniɗam ɗam gandamɗa kam ɗam yaltata e wanokaji heede haɗam rufi ɗon foof e nder on ɗon point e. Jayde ne windi ko vitrine de Dakar en détresse point e noyé sous les eaux usées ina wayno de o bedda guinniraɗo windiyankoɓe e si noon dewɗe hedde duɗal biyetegal ISM ha yetti ɗon ɗo wiyete duɗal biyetegal lycée d'excellence Birago Diop ina wayno de ɗam ɗon ndiyam jaltat ɗam e wanokaji heede ɗami ɗon ili ha ɗam heewi noon tigui Jayde windiri ɗum rue des écrivains de l'ISM au lycée d'excellence Birago Diop. Les eaux d'égout transforment le quartier en zone insalubre. Jayde de ɓesdi hen face à un calvaire qui dure depuis plusieurs semaines. Les résidents éprouvent un profond sentiment d'abandon hina wayno noon ɗam ɗon ndiyam de ɗam ɓooyi ɗon tut luɓgol e bone obo e nder ngal ɗon legal ha taki ɓen hoɗɓe ngal ɗon legal de hande ɓe mbi ko laamugu kam wallani ɗumen accu ɗumen tan homo ɗumen ƴewtindo e wiide Jayde l'informé. Jayde Libération arti e alhaali o kurko debbo dañɗo duuɓi sappo e tati baranoɗo toon to legal waran tawa noon ko e Mbour hina wayno noon caggal de ɓe ɓuuri ɗum doole ɓe lelode mum fa ɓe kantini ɓe mbari ɗum o mo ganduɗa kam miija kam waɗi ɗum de kam nanggama noon tigui Jayde nde windiri ɗum viol suivi de l'assassinat d'une fillette de 13 ans à Warang, le suspect numéro 1 encerclé. Jayde nde ɓesdi hen après avoir prétendu qu'il ne connaissait pas la victime, le boutiquier extrait de prison suite à la découverte de nouveaux éléments qui anéantissent sa version ina wayno de o mo ganduɗa kam woni jeeyowo boutique o binoɗo anda guel ɗon kurkolel deyel de yaltina kaso adda e yeeso hattoɓe ɓe hina wayno de nden tigui yiita goɗɗum ko ganduɗa hina hollira kam tigui wari guel ɗon cuklel caggal de lelodi e hengel e wiide Jayde La Libération. Gasnirten ko coftal ɓalli sabo Jayde point actu sport wi ko préparation mondiale 2026 peu rassurant. Les lions accrochés par l'Arabie Saoudite hina wayno e heɓanade desewal aduna hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego woni coupe du monde 2026 de baroɗe kippu Sénégal ɗe pottiti e kippu Arabie Saoudite hina wayno noon ko baroɗe Sénégal kolliri ko de ɗum holnaki e si noon ɗum deƴnani ɓernde sabo heɓe potno wat ko ɓuuri koɓe mbaɗi ko hanki sabo ɓe mbaɗi tembo e wiide Jayde point actu sport. bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.